Suratul A'la, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Allah daali, "Sabbi, subbuhino, isma rabbikal a'la, yetta innde joomi ma mawɗo o." Nelaaɗo maaki, "Ij'aluha fi sujudikum." Ɓaawo aya jippike, Nelaaɗo maaki, "A jannge ɗum ɗo ka sujudu ila ɗo." Wano jipporno ka suratu Waaqi'a to kadi no ɓanginirɗen, Nelaaɗo maaki ɗum ɗon kadi jannge ka ruku'u. Alladi, oɗo Allaajo, khalaqa, taguɗo kala huunde, fa sawwa, o fondindiri nde, o feppindiri nde haa yeɗɗi. Walladi, oɗo qaddara, eɓɓuɗo kala huunde, fa hada, o fewni nde ko honno nde ñaamirta, ko honno nde yaarata, ko honno nde waalorta. Walladi, oɗo Allaajo, akhrajal mar'a, yaltinɗo aynirɗe ɗen. Aalegoy fuɗini puɗi ɗin, fuɗini huɗo kon e haako kon. Fa ja'alahu, o waɗi ɗum ghusa'an, yooru ɗum, ahwa, munciti ɗum ɓawli. Ko kanko Allah waɗi ɗum ɗo fof. Allah daali, "Sanuqri'uka", aray men janne, "fala tansa", hara a yejjitata. Ila nden ñande ɓe inni en ka tafsir, hay huunde hannde kadi Nelaaɗo yejjitaano. Parce que no woodi suuratuuji goɗɗi Nelaaɗo ɓuri yejjintini Nelaaɗo few, parce que ñaawori ɗin ɗon on lanni. Kono ila nden ñande sifa ɗum ɗon jippaaki, ko kala ko jippi kon hannde kadi Nelaaɗo maanditi huunde, Allah jaɓitaali hannde kadi. Illa machallah, so wonaa kon ko Allah yiɗi ɗulle o muuyaano. Ko o muuyuno yo yejjite, kono ko adi o aaya ɗo jippaade. Ila o aaya ɗo jippi, hannde kadi o muuyaano. Innahu, no Allah, ya'lamul jahra, himo anndi ko feeñi kon, wa ma yakhfa, ko suuɗii kon. Wa nuyassiruka, men newinante, lil yusra, wonande neweende. Fa zakkir, waajo, in nafa'ati dhikra, si waaju ngun nafa. So a yehi ka baare beere ka ɓe fof ɓe suli ɗon, a wii a innay ɗon, innal hamdalillah. Si ɓe fusii hoore ma nden, ko an waɗi. Yaw waajoɗaa ka waaju ngun nafata ɗon. Sayadhakkaru, aray waajito, man yakhsha, on huloowo Allah. Wa yatajannabuha, aray woɗɗito waaju ngun, al ashqa, on malkisaaɗo. Alladi, on, yasla an-nara al-kubra, naatoyoowo yiite ɓurnge mawnde ngen. Thumma la yamutu, refti o maayata, fiha, nder ton, wala yahya, o wuurata. Qad aflaha, gomɗii malaama, man tazakka, on laɓɓinɗo wonkii mum, itti ko boni e ñoore e fenaande e ñaamugol ko harmi. Wa dhakara, o janti, isma rabbi, innde joom makko ndin, fa salla, o juuli. O ɗo malaama. Bal, si ko woni, tu'thiruna al-hayata ad-dunya, onon ɗo on suɓike ngurndan aduna. Wal akhiratu, tawi le ko laahara on, khayrun, ɓuri moƴƴude, wa abqa, ko on heddoto. Inna hadha, annde no nde Qur'aanaare, la fi suhufil ula, nde woni e ɗereeli aranɓe, suhufi Ibrahima, ɗereeli annabi Ibrahima, Musa, annabi Musa. Suratul Ghashiya. Makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Hal ataka, taw si arima, hadithul ghashiya, yewtere fiingal suddayngal, darngal on ko faanda. Wujuhun, geece goo, yawmaidin, nden ñande, khashi'atun, haray ko ɗe hulɗe, amilatun, gollunooɗe ka aduna, nasibatun, tampi, ɓay ɗe golliraali no, non Allah e Nelaaɗo on yamiriri non. Tasla naran, ko ɗe naatoyooje yiite, hamiyatan, wulnge. Tusqa, ko ɗe yarneteeɗe, min aynin, immorde e ndiyan, aniyatin, fatuɗan. Laysa lahum, alanaa ɓe, ta'amun, ñaametee goo nder ton, illa min dari'in, so wonaa ƴiƴƴiƴiri. En yewtino ko woni ƴiƴƴiƴiri. La yusminu, ɗum non fayinta, wala yughni, nafata goɗɗo, min ju'in, itta mo e heege. Wujuhun, geece goo, yawmaidin, nden ñande, na'imatun, ko neeminaaɗe, ɗum woni enen. Li sa'yiha, sabu non golle majje on kadi no, radiyatun, ko yarlaaɗe, sabu kamɓe ɓe ɗaɓɓutu ko windi kon ka Qur'aan e ka sunna, ɓe gollitiri ɗum. Fi jannatin, ɓe wona e nder aljannaaji, aliyatin, toowɗi. La tasma'u, a nanataa, fiha, nder ton, laghiyatan, bewre. Fiha, ino nder ton, aynun, canɗi, jariyatun, ilayɗi. Fiha, no nder ton, sururun, danɗe, marfu'atun, toowuɗe. En yewtino tooweendi majje on no wa'iri. Wa akwaabun, e taasiiji, mawdu'atun, ko ɗum woni wallinaaɗi, lelnaaɗi, hippaaɗi. Wa namaariqu, e tapiiji, masfuufatun, weƴƴitaaɗi, ɗaatuɗi, ɗi tuunata, luuɓata. Wa zarabiyu, wa namaariqu, e ngawluuji, afwan, masfuufatun, saffinaaɗi. Wa zarabiyu, e tapiiji non jooni ɗi tuunata, luuɓata, mabsuusatun, weƴƴitaaɗi. Allah daali, afala yanzuruna, e ɓe ndaaraali, ilal ibili, faade e ɗi ngelooɗi, kayfa khuliqat, ɓe annda kondo ɗi tagira. Ɓe hula Allah taguɗo ɗi on, ɗi no mari ƴuugeere, kanji ɗi mari loondi sekuru. Ɗi yara haa ɗi ɗonɗita, ɗi yara kadi sekuru. A innay no otowal waɗirante peneere sekuru. Tuma ɗan ndiyan ka reedu lanni, ɗan mba yara ɗan ɗa kadi. Wa ila samaa'i, ɓe ndaaraali faade o asama, kayfa rufi'at, ko honno o ɓantira, ɓe ŋalɗa. Wa ilal jibaali, faade ɗe pelle, kayfa nusibat, ko honno ɗe fempira haa hannde ɗe fentaaki. Wa ilal ardi, e faade e ndi leydi, kayfa sutihat, ko honno ndi weƴƴitira haa hannde ndi ruuyaali. Ɓe yi'aali ɗum. Fa dhakkir, waajo, innama anta, an kam, mudhakkirun, ka waajotooɗo. Ka waajotooɗo de, ya akhi, ko an tigi wowlana. Hari nden ñande ko Nelaaɗo wowlana, hannde ko an. Ɓay ko an lontii Nelaaɗo. Lasta, a wonaali, alayhim, e dow ɓe, bi musaytirin, wurtaaɗo e maɓɓe goy, fii forcé yo ɓe feewu. Illa man tawalla, so wonaa kala on huccutuɗo, wa kafara, o yeddi, fa yu'adhibuhu Llahu, on ɗon aray Allah letta mo, al adhab al akbara, lette ɓurɗe mawnuɗe ɗen ka darngal. Inna ilayna, anndu ko menen fawi, iyabahum, ruttorde maɓɓe nden, thumma inna alayna, inna ilayna, anndu ko faade ka amen ga, iyabahum woni ruttorde maɓɓe nden, thumma inna alayna, refti ko menen fawi, hisabahum, hasboore maɓɓe nden. Suratul Fajri, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Wal fajri. Allah daali wondiri peeral fajiri. Wa layalin ashrin, e balɗe 10 arane ɗen ka donki. Wa shafi, e shafi, wal watri, e witri. Wal layli, o wondiri jamma, ida yasri, si o newike. Aali fokkiti weetude. Hal fi dhalika, Allah daali, taw sino e ɗe wondore qasamun, wondore yonanayde, lidi hijiri, wonande joomiraaɗo haqqille. Naam, enen ɗe ɗo fof hay wootere no yonanay naafere maɗe fof. Allah daali, alam tara, ene a yi'aali ya Muhammadu, kayfa fa'ala rabbuka, ko honno joomi ma golliri bi aadin, aadinkoɓe, bi maana a yi'aali ko honno Allah subhanahu wa ta'ala wattiniri, feƴƴindini e ɓee ɗo aadinkoɓe, ɗum ko yimɓe annabi Huudu ɓen. Irama ngol ɗo leñol, anndi Irama ko ɓiɗɗo Saam, Saam ko ɓiɗɗo Nuuhu, bi maana ko Iram mo Saam mo Nuuhu. Jooni noon Iram ɓee ɗo ko lasili makko woni ɓee ɗo aadinkooɓe, yimɓe annabi Huudu. Daatil imaadi, joomiraaɓe ko wiyetee ko maadiiji, mahaynooɓe maadiiji toowɗi, njanɗuɗi, tiiɗuɗi. Allati ɗin, allati ɓen yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma, lam yukhlaq, tagaaka, mithluha, sifa maɓɓe, fil biladi, ka leydi ɗo few, juuta njanɗa. Ene, a yi'aali ko honno Allah walliri ɓe, sabu okkegol doole e tiiɗal, sifa maɓɓe tagaaka ka hoore leydi ɗo few, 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 few. Ɓe mahayno kamɓe maadiiji taa ko kaŋŋe e kaalise, ko ɗum woni miiruuji ɗin, ɓe mahayno ɗum. Hakke ko ɓe mari doole heɓugol ko wiyetee kon jawdi. Allah daali ene a yi'aali ko honno Allah subhanahu wa ta'ala gollidiri e ɓe. Wa Samuuda e Samuudankooɓe, alladina ɓen jaabu sahra, lesaynooɓe pete, bil waadi ka aynde, ɓee ɗo kadi ko ɓuraynooɓe pelle ɗen adda ka aynde lesa pete ɗen ka nder fello ton waɗa chambre ji naata waalo. Wa Fir'auna e Fir'auna dil awtaadi joomiraaɗo pempe, o ɗo kadi kala yeddunooɗo mo o fempay mo. Alladina ɓee ɗo fof taxaw ɓe bewi fil biladi ka leydi. Fa aktharu ɓe ɗuɗɗini fiha e leydi al fasada bone on. Kono konno wonno en fin. Fa sabba alayhim rabbuka, joom ma yuppuno e joom maɓɓe, e hoore maɓɓe sawta azabin, nooneeji, nooneeji lette. Inna rabbaka no joom ma la bil mirsadi, himo ko kare furu ko neeɓuɗa tiya taaraade jindude, himo habbi ma ka a luttata mo, ka ronkata hewtude. Fa amma al insanu, amma o neɗɗo, idha mabtalahu rabbu, si joom makko jarribike mo, fa akramahu, on teddiniri mo jawdi e laamu aduna, wa na'amahu, o nimini mo. Ay, himo mantu bunga, fa yaqulu, e rabbi, joomi akramani, o teddini lam, miɗo handi woni e teddungal. Ko yo wi joom makko teddini mo, o watta ɗum yettugol Allah jarna mo. Wa amma idha mabtalahu, amma si Allah jarribike mo, fa qadara alayhi, o faaɗini hoore makko rizqo arsike makko, fa yaqulu, yi'a mo wi'a, rabbi joomi ahanani, o hoyni lam. Tawi Allah hoynal, si Allah fannima jawdi, hollaali mo hoynuma. Kalla, yo ɓe accu. Bal ko woni, la tukrimuna al yatima. Onon on teddinta al yatima. Al yatima koko teddinte, yurminte. Wala tahaduna, on lerɗana kadi. Haaju mon ala ligoy, ala ta'amil miskina, ñammingol miskinaɓe ɓen. Wa ta'kuluna turata, hiɗon ñaama jawle, akla lamman, ñamande musunde. Wa tuhibbul al mala, hiɗon yiɗi jawdi, hubban jamman, giggol mawnungol. Kalla, accee na non. Idha dukkatil ardu, si leydi ndin ɗigginoyaama dakkan, dakkan, ɗigginande, ɗigginande, muncike mure. Wa jaa, aray on sey rabbuka joomi ma. Ko honno ardata? A annda, mi annda, ta tefu. Ko aray. Wal malaku e malaika ɓen saffan, saffan, hara ko ɓe saffeeji, saffeeji. Wa ji'a, adde no yawma idin, nden ñande bi jahannama, yiite jahannama. Honto nge woni ni ni? Hinge ka magasin Allah, Allah hino mari nge, nge huɓɓanooma dow gasi few, hinge mara. Ko honto non on magasin woni? A annda, mi annda, ta lanndo. Yawma idin, nden ñande, yatadhakkarul insan, neɗɗo on miijitoto, waajito. Kono, o tuɗugol heltuɗan. Wa anna lahu dhikra, ko honno waaju nafirta mo ɗon hannde kadi? Ala. Yaqulu ina ya laytani, e jallo am, qaddamtu li hayati. Hara mi ardinannoɗa ngurndan an ko moƴƴi. Kono jaka, o ardinanaa ngurndan makko ɗan ko moƴƴi. Fa yawma idin, nden ñande, la yu'adhibu, lettata, adhabahu, sifa lette Allah ɗen, ahadun, hay e gooto. Sabu a yehi Allah hino huwa goɗɗo lette ɗon nden ñande. Ko tawata ko o lorruno ma ka aduna o, a wonta yurminoowo mo. Wala yuthiqu, haɓɓata, wathaqahu, sifa kaɓɓol Allah ngol, ahadun, hay gooto. Sabu kanko Allah, ay, himo haɓɓa goɗɗo haa hunduko on arta ka duburi. Hunduko on e duburi on jogondira. Fiɓa mo, maana haa o fotta, haɓɓa mo haa o ngaɗa, haa hunduko on e koyɗe ɗen fotta, hunduko on e duburi on fotta. Tawa kadi maayataake. Ya ayyatuhan nafsul mutma'inna. Ko ayi wonki deeƴuki. Irji'i, rutto tun non, ila rabbiki, faade ka joom ma, radiyatan, ko a yarlaaɗo, mardiyatan, ko a weltodaaɗo. Fadkhuli, naatu, fi ibadi, wondude e jiyaaɓe am ɓen, wadkhuli, naatu, jannati, ka aljanna. Yalla waɗen jiyaaɓe e wi'anteeɓe ɗum ɗo. Allahumma amin. Suratul Baladi, makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu, Allah daali, mi woniri, bi hadal baladi, ndi leydi Makka. Wa anta, an, hillun, a daginanaama, bi hadal baladi, e ndi leydi Makka, haɓugol jihaadi e nder sa'i hum. Ɗum ka fatu Makka. Haa hannde goɗɗo daginanaaka ɗon. Ko Nelaaɗo tun daginanaa ɗon, ɗum kadi ko kun leeru hun gootun ɗon tun hannde kadi harminaa. Wa walidin, Allah daali, mi wondiri jibinɗo, ma walada, ko jibini kon. Ɗum woni baaba Adama e men enen. Ma hakkunde ma an e ɓiɓɓe ma ɓen. Fof no ari ka tafsir. Laqad khalaqnal insana, gomɗii men tagi neɗɗo, fii kabadin, e nder tampere, e nder satteende. Neɗɗo on ko mari jawdi, ko mari laamu, o iwata e non e nder nden satteende nde Allah waɗani mo haa o maaya, o yaha aljanna. So o yahaali aljanna, o wuura e satteende, o maaya, o lutta e satteende. Yo Allah dande. A yahsabu, yo sikku, an lan yaqdira alayhi ahadun, wonde hay gooto waawataa mo woni ne, fii ɓay haani o nanngaaka. Yaqulu, min ahlaktu, ye min mi halki maalan jawle lubadan ɗuuɗɗe, ye min mi bonni jawdi min o mo sutiɗa. O daro o woola ɗum, annda ɗum naa ko mantorte. A yahsabu, e o sikku, an lam yarahu, wonde sutaaki mo ahadun hay gooto. Alam naj'al lahu, e men waɗanaali mo aynayni, gite ɗiɗi, wa lisanan, e ɗemngal, wa shafatayni, e toni ɗiɗi. Wa hadaynahu, men fewni mo an najdayni, e laawi ɗin ɗiɗi. Falaqtahamal aqaba. Koni yo o wakkilo ƴawa ngoo ɗoo fello wi'eteengo Aqaba. Koni yo wakkilo o yawta ngoo ɗoo fello wi'eteengo Aqaba. Taw si o yawtii fello wi'eteengo Aqaba, ɗum ko fello wonngo ka nder yiite. Bi maanaa ko faandaa ɗon ɓe inni e tafsir nokku goo ko siraate. Yawtugol siraate ko ɗum wi'etee Aqaba. Yo wakkilo o yawta siraate taho. Si o naata e weltagol maa jalugol. Wa maa adraaka, anndaa mal Aqaba, ko wi'etee Aqaba goy. Ɗum ko fello wonngo hakkunde yiite ngen e aljanna, ko siraate woni ko faandaa. Ko lummbinta goɗɗo ɗon, ko wonata sabu yo goɗɗo lummbu ɗon, fakku raqabatin, ko rinɗingol daande. Mo no mari maccuɓe, o rinɗina ɓe sabi Allah. E aw it'amun, maa o ñammina fi yawmin, e nder ñalaande, dhi masghabatin, joomiraande heege tiiɗunge. O ñammina yatiman, alyatimaaɓe, dha maqrabatin, joomiraaɓe ɓattondiral makko. Aw miskina, maa o ñammina miskinaaɓe, dha matrabatin, joomiraaɓe fukagol. Bi maanaa ko miskinaaɓe hay ko ɓe watto alaa, hay ko ɓe haddo alaa, ka leydi meeri ɓe deppoto, hay gatun ka ɓe waalo alaa. Ko ɗum woni ko faandaa ɗon. Wa tawasaw, ɓe yamondira non bis sabri, muñal e hoore diina kan. Kala lorraaji ko heɓata ɓe, ɓe yamondira e ɓe muññota ɓe iwdo e diina kan. Wa tawasaw, ɓe yamondiri bir rahmati, ko wi'etee kon, ɓaawo o ñamminii ɓeeɗa, o holtinii ɓeeɗa, hannde kadi, summa kaana, refti o laatoo non, hari ɗon, hiɗen ka tafsir on, accee hakke, ko ɗum waɗi si majjuɗen seeɗa. Allah teddoto ɗon o daali, awa hannde kadi, summa kaana, refti o laatoo, min alladina, jeyaaɗo e ɓen, amanu, gomɗinɓe, wa tawasaw, ɓe yamondira bis sabri, muñal, wa tawasaw, ɓe yamondira bil marhamati, yurmondiral. Ulaa'ika, ɓee ɗoo, ashabul maymana, ko ɓee ɗoo woni yimɓe ñaama ɓen. Walladina, ɓen kafaru, yedduɓe, bi ayatina, aayeeji amen ɗo, hum, ɓen ɗon kadi, ashabul mash'ama, ko ɓen ɗon yimɓe nano on, yimɓe nano ɓen. Ko yimɓe nano ɓen non, ko yimɓe yiite ɓen non. Alayhim, wonoyay dow ɓee ɗoo kadi, naarun, yiite, mu'sadatun, sokaange, kamɓe e yiite nge, ɓe sokaa nokku ngootun, ɓe yaltataa, nge yaltataa. Yo Allah dandu en. Suratu Shamsi, makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Wa shamsi, Allah daali, mi wondiri e naange, wa duhaha, e jalbeendi magge. Wal qamari, mi wondiri lewru ndun, idha talaha, si ndu feññini ndaneeri mayru on. Wan nahaari, mi wondiri ñallal ngal, idha jallaha, si ngal feññini ndaneeri magga ɗon. Wal layli, mi wondiri jemma on, idha yaghshaha, so o suddiri niwre makko nden. Was samaa'i, mi wondiri asama on, wa ma banaha, e mahuɗo mo on, ko Allah mahi mo. Wal ardi, mi wondiri leydi ndin, wa ma tahaha, e weƴƴutundi on, ko Allah. Wa nafsin, mi wondiri wonki, wa ma sawwaha, e fondindirɗo ki on, ɗum ko Allah. Fa alhamaha, o longini ki fujuraha, halkaare makke, bi maana o holliki ko laawol honngol ki rewata ki halko. Wa taqwaha, e kulol Allah makke, o holliki ko honto ki rewata ki naata aljanna. Ko ɗum woni fujuraha wa taqwaha. Allah daali, qad aflaha, gomɗii malaama, ko aldaa e sikke, man zakkaha, kala laɓɓinɗo wonki mum, itte e fenaande e ñoore e zina e bonki. Wa qad khaba, gomɗii perdi, wota lanndito, man dassaha, kala tuniniiɗo wonki mum shirku, e beere e janfa e nguyka. Kaddabat, fenni, Samuudu, Samuudankooɓe ɓen, bi taqwaha, sabu bewre maɓɓe tun. Na huunde ɓe maraa preuve e yeddugol. Idh inba'atha, tuma nde ɓe imminno, ashqaha, ɓurɗo malkiseede maɓɓe on, ɓurɗo yeddude on fii yahugol soppa ngelooba mban, ɗum woni o maccuɗo wi'eteeɗo Qudaar. Wi o soppi mba. Fa qala lahum, wi'ani ɓe Rasulullah, nelaaɗo Allah on, Annabi Salihu, naqatallahi, koni terte mba ngelooba Allah wa suqyaha, e ndiyan ko mba yarata kon. Fa kaddabu, ɓe fenni mo few. Fa aqaruha, ɓe soppi mba. Fa damdama alayhim, yuppi hannde kadi e hoore maɓɓe, rabbuhum, joomi maɓɓe, bi dambihim, sabu bakkatuuji maɓɓe ɗin. Yuppi lette e dow maɓɓe, joomi maɓɓe, sabu bakkatuuji maɓɓe ɗin. Fa sawwaha, o fondindiri ɓe e lette ɗen. Ɓuri ɓaawo letti ɓe kadi, wala yakhafu, o hulaano, uqbaha, battane ko o letti ɓe kon, nde goɗɗo ari nangi mo, ma seeri mo, ma lannditi mo, ɗum alaa. Haray ɗo kadi ko dernier qissa Annabi Salihu on ni. Hannde kadi qissa annabaaɓe ɓen e yi'oyta ley ga, ko ɗon dernier hattorde qissa annabaaɓe ɓen. Hannde kadi ko qissa nelaaɗo, Mo Qur'an on jippi e hoore mum tun yi'eten ley ga hannde kadi. Suratul Layli makkiyatun, bismillahir rahmanir rahim. Wal layli, Allah daali mi wondiri jemma, idha yakhsha, so suddiri niwre makko nden. Wan nahari, mi wondiri ñallal ngal, idha tajalla, si ngal feññini ndaniri maggal on. Ayi, ɗa kadi wiɗen wan nahari idha jallaha. Fo muɗum ko si ngal feññini ndaniri maggal on. Wa ma khalaqa dhakara, e konko tagiri golko, wal untha, e debbo. Allah subhanahu wa ta'ala wondiri, mi mana ko tagiri kon gorko, e ko o tagiri kon, ko ɗum woni e debbo. Inna sa'yakum, honɗum, ande no golleli mon ɗin, la shatta, ko ɗi sertuɗi. Woɓɓe juula e jannga e hoore, woɓɓe wujja e fenay, yara e beere. Ɓe ko golleli ɗin ko sertuɗi. Ko ni kadi joddi ndin sertirta. Fa amma man a'ta, amma on okkitirɗo jawdi ko Allah okkori mo kon, okkitiri gandal ko Allah okkori mo kon, o janni o waaji, okkitiri laamu ko Allah okkori mo kon, wattaqa, o huli Allah. O huli Allah subhanahu wa ta'ala. Wa saddaqa, o gongini bil husna, moƴƴere nden. Fa sanu yassirhu, aray men newinana o ɗo lil yusra, wonande newende. Wa amma man bakhila, amma o wuddirɗo ko Allah okkori mo kon, o faamini kala mo heɓali wakkilaki woni. Wastaghna, o yondinori jawdi ko o mari kon, o faami ɗum ɗo yonay mo, ma gandal, ma laamu ko o mari kon. Wa kaddaba, o fenni bil husna, moƴƴere nden. Moƴƴere nden ɗo bi mana ko Qur'an o, ko nelaɗo, ko darngal ngal. Fa sanu yassiru, aray men newinana mo kan kadi lil usra, wonande sattende tun. Kala ko lorrata mo janngo ko ɗum men puusata mo e mum. Wa ma yughni, ina foyta ɗum canno e makko maalu jawdi makko ndin ndi, idha taradda, so untama ka yiite. Inna alayna, andu ko menen fawi lal huda, wallahi peewal ngal. Wa inna lana, andu ko menen wodani lal akhirata, lahara on, wal ula, e aduna on. Fa anzartukum, Allah daali mi waajori on naran yiite talazza dulbaynge. Mi waajori on yiite dulbaynge nge heƴata e mon. Nge heƴata e ibnu Adama. La yaslaha, natoyta e magge, illa al ashqa, si wona on malkisaɗo. Alladhi, on kaddaba, fennuɗo. Wa tawalla, o hucciti. On ɗon, ko on natoyta e magge. Yo Allah dandu en. Wa sayujannabuha, aray woɗɗintinoye e yiite ngen al atqa, on hulɗo Allah. Alladhi, on yu'ti, okkitirɗo, malahu, jawdi makko ndin, fi sabilillahi. Ko Abu Bakr ne Siddiq woni ko faanda ɗo, koye hoore makko sababu nuzuli on ari. Kaw ittuno wusɓuwal ngal jeenayi kanŋe, o soodi Bilali e jungo Umayyata bun Khalaf, o dari kadi o rinɗinimo. Naafiki ɓen e heefera ɓen dari lollini, wo ɗum ɗo fof wona dokkal ni. Waare Abu Bakr no ñawli no woni baaba Bilali e ngurdam baaba Bilali o, ko nden ñamaande o yoɓi. Allah wi, "Iyo, o ko waɗiri ɗum." On okkitirɗo jawdi makko ni, ko waɗi ɗum yatazakka, ko fi yo laaɓo. Ɗum woni Abu Bakri. Wa ma li ahadin, alana hay person, indahu, ka makko kanko Abu Bakri, min ni'matin, immorde ñamaande tujuzande no yoɓe, sakko no hara ko ñamaande woni ko yoɓi ɗon. O waɗiraali ɗum illa ibtigha wajhi rabbi, so wona ɗaɓɓugol yeeso joomi makko ngol rek, ala to ɗum. Ko ɗum tun o waɗiri ɗum. Lanniile o heɓi ko ɗaɓɓa kon terminé, wala sawfa yarda. Aray o welto, bi maana kanko Abu Bakri, aray Allah yoɓa mo ha o welto. Awa kala golluɗo kadi, gollal sifa ko Abu Bakri golli kon, njanal, tawi kadi ko fi Allah o waɗiri, na fi yo wacce, na ñamaande goɗɗo o yoɓi, na fi jikke goɗɗo waɗitanoymo, haray kanko kadi, wala sawfa yarda on, haray kanko kadi ko assuré wonande mo. Wona wasi ko wiya ɗo kon, wala sawfa yarda ko Abu Bakri tun. Kala golɗo sifa gollal Abu Bakri ngal, haray kanko kadi wala sawfa yarda, aray o yarle. Suratu Duha, makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Wa duha, Allah daali mi wondiri wa duha on. Wal layli, e jamma, idha saja, si o niɓɓiti. Ha, Muhammad, ma wadda'aka rabbuka. Joomi ma accitiraali ma ni few, wa ma qala, o añaali ma kadi few. Sabu ɗum no woni, kaka Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama wahayu on kupuno e maɓɓe, jippagol balɗe 15, on anndi en janngino fii mum ka suratu Kaf. Ka o inni ɗon mi humpitay on fii mum janngo ronki wattude si Allah jaɓi, Allah kupi wahayu balɗe 15. Heeferaaɓe Makka, Walid ibn al-Mughira en, As bun Wa'il en, ɓen mi ɓe lollini kanko e njaatigi makko, ɓe haɓi hay Allah hawkiimo. Jooni wahayu acciti jippaade. Ɓiɗɗo makko gorko bajjo on, ɗum ɗon kadi maayi. Ɓiɓɓe makko worɓe no maaya tun. Allah añiimo, hawkiimo, accitiriimo ni. Allah wi Allah añaali ma, ɓe fenay o accitiraali ma ni. Walal akhirati, wallahi ko laaron khairu laka ɓurma moƴƴande minal ula di aduna. Kala moƴƴere ko heɓuɗa aduna ko laaharaare nden ɓuri. Wala sawfa yu'tika rabbuka, aray kadi joomi ma okkore, ha fatarda weltoɗa. Safu tefoore nde. Dokkal ko Allah okki kon Nelaaɗo yo wonoy tefo ñande darngal, ala dokkal hewtitingal ngal ɗon. Alam yajidka, e Allah tawaali ma yatiman ko al yatimaajo, amara nene, amara baaba, fa awa, o takkuma e bappa ma Abi Talibi. A yi'a ɗum, Wa wajadaka, o tawma kadi dallan ko a majjuɗo, a faama Islam faada, o fewnuma sabu waɗugol ma annabaajo. Maana Allah no anndintinde Nelaaɗo moƴƴereeji ko o waɗani mo fii yo ɓernde makko nden welto, hara o sunaaki ko heeferaaɓe ɓen woni mo wiide kon. Allah daali, wa wajadaka, o tawma kadi ailan ko a baasa fa aghna, o alɗinma sabu yo Khadija jombe, Khadija ko dhu malatin, ko jon jawdi, ko patronjo. Ko ɗum waɗi jombugol patronjo harma de, musiɓɓe julɓe, jombugol patron añaaka, bal jombugol patronjo ɗum ko shar'ina. So yi diina Islam marchi, Nelaaɗo Allah wuuri e jam, Allah hoddiri, kono ko sabu ko jombi Neene Khadija patron kon, ko ɗum waɗi tawi Neene Khadija ko riisal no. Haray ɗen haani jombude marɗo. Ella alaa e ɗum. Yo taw tun hara ko aaden diina. Awa Muhammadu, fa ammal yatima, amma al yatimaajo, fala taqhar. Wota jaasin mo de, wota saboto mo. Ɓayde anndi hari an kadi ko al yatima. Wa amma sa'ila, amma torotooɗo, fala tanhar, wota hoynu mo. Sa heɓi ko okkoraama, sa heɓaali ko okkoraama, yewtu mo yewtereeji labaaɗi. Sabu an kadi anndi hari ko a amara, hari de na an a torotooɗo, kono hari amara. Wa amma bi ni'mati rabbika, amma neema Joomi ma, sabu ko waɗu ma kon annabaajo Nelaaɗo. An o wonɗo jentaade nde yewtere an ɗo tafsir Ammi Abdullahi Kala, amma an kadi oto ko okkuma e ɓiɓɓe, ko okkuma e jawle, ko okkuma e possibilité ji, ko okkuma an na annabaaku e Nelaaku. Fa haddith, yewtu fii mum, bi maana humputu yimɓe ɓen. Wota ummu ko aldaa e mantagol, yewtu yimɓe ɓen ko aldaa e mantagol, kono wota jooɗo kadi wuddira. Allah daali, Suratu Sharha, Makkiyatu, bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka, ene men yanñanaali ma sadraka, ɓernde maɗa nde, ya Muhammad, men yanñi. Allah subhanahu wa ta'ala imminno Jibril operi Nelaaɗo. Nelaaɗo ka naɓano muyninegol ka Neene Halimatu Saadiya, o yaadayno e ɓe kottiraaɓe makko ɓen ka muynan ka ɓaawo suudu aynugol dammi ɗin. Jibril e goɗɗo goo arno nangi Nelaaɗo wallini seeki ɓernde nden yaltini, tirun ko ngañanaandi ko woni ko e mum yaltini ɗum, loowi kaŋŋe, kaŋŋe iwɗe ka aljanna haa heewi. En waawataa wiide ko kaŋŋe lu'lu'u maa ɗum ɗaa, parce que ko kaŋŋe ɗe alaa ka aduna ga. Loowi haa heewi hannde kadi Nelaaɗo kanko o waawataa wonde a ñanɗo, o waawataa wonde haasotooɗo goɗɗo hannde kadi. Ko ɗum woni ko faandaa ɗon. Wa wada'na anka, min ittama wizraka, e bi maana dolle maa ɗen, bi maana anndeeji maaɗa ɗin. Min darii, min ittan ma ɗum, min waɗi ɗum ka min waɗaali ɗum. Allah subhanahu wa ta'ala daali, min waɗi ɗum. Alladhi ɗen anqada teddinnoɗe zaharaka ɓaawo maa ngon. Wa rafa'na laka, min ɓantan ma dhikraka innde maa nden, tawi sa wi la ilaha illallah ko ɓe watta Muhammadur Rasulullah. Innde maa nden min joginiri nde e innde hannde. Awa, fa inna ma'al usri, anndu no wondi e satteende yusran neweende. Kala mo yiɗon tampi sonjike ka aduna ɗo, annde neweende no arde liddiray ngurdam ma liddira mayde, tawi tun ko jokkuɗo du'a, ko hoolorɗo Allah, ko rewoowo Allah. Awa yo Allah addan en non yusru on Lagine ɗo. Usru on woni ila 1958 heɓi ɗo Allah, hiɗa suti meɗen usru on. Allah ɓaawi usru on no wondi e yusru on, awa addan men non neweende. Allah fillitiigo e fii ɓe hoolaaki ɓe, yo ɓe ɓeydu hoolaade. O wi, inna ma'al usri, anndu no wondi e satteende yusran neweende. Allah hiɗa reeni. Satteende min Abdullahi Kala ko mi wondi. Ka galle an, ka leydi an, ka pays an, ka quartier an, ka juulirde an. E ɓe wonɓe lan jentaade ɗo, kamɓe kadi tampeyeeji ko ɓe wondi e muɗum. Allah mi torike ma ya Hayyu ya Qayyum, awa ittan men non tampere nden, addana men neweende bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ɗa anndi tampere nde mi faandi nden. Ka wonki an, ka ɓernde an, tampereeji ɗin faandi ɗin, fii an min e wonɓe jentaade ɗum e zuriyaaji amen. Allah ittan men non tampereeji e hoyende ko min woni ko e muɗum bi rahmatika ya rabbal alamin. Fa idha faragta, Allah daali sa gayni golleeli ma aduna yankooji ɗin fewi, howu.